bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude geno gondo jondo en juuli rasul sallallahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe diini kono kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirden ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba Abou Hafsatou Coumba Hammin ha yetti dowendutoɗo golle ɗe hono Amadou Moussa Anne ko noon kadi calminɗen waɗoɓe feere jeeyiɗen guila e Ali Fall ha yetti Djiby Dieng ngol waɗi laabi temedere e capanɗe jeegom koɗen mbaɗa nde ɗo yewtere wiyetede holmo woni an eɗen jaado hen e omo ganduɗa ko Fatima Samb kono kadi hande en dañi koɗo tedduɗo kala koɗo garɗo ene waɗi fonno mbo ariri ene jogui kadi ko yimɓe mbawi yewtande yimɓeɓe e fonno mbo joomum heedi o tawa namni ina wawi wonde emo yiiye karalle kese ɗe walla o yiiye kadi e jayniyankagal walla o yiiye kadi e fonno goɗɗo tan fannuji certuɗi ɓen woni ɓe gaddaten ɗo ɗum noon o wiyete ko ceerno Aliou ceerno Yerbal kono noon o lollori ko Aliou Koumé eɗen mbawi wiide ko jayniyanke nde tawno renduɓe métier foof ko fasɓe en mbatta joni joni so wona haade men arde makko Fatima assalamu aleykum. eyyi Bammoudi mi salmitimama mi wima wa aleykum salam wa rahmatullah mi salmini kadi dendagal yeɓoɓe ayawa Pindi TV foof en calmini koɗo meɗen machallah Aliou Koumé garɗo kadi addiri kankone facette makko comme tous les invités de la Pindi TV en calmini dendagal kene yeeɓa enen ɗo e Pindi TV wonɓe diaspora hay wonɓe ɗo e nder Sénégal kadi en gaynata taw en calminani en jarnaki technicien ji meɗen machallah wonnande Moussé Dieng e oɗon Ali Fall ɓe ganduɗa kamɓe kette karalla to fate banggue machine aji ɗi ɗum noon Fatima Allah jarama jarama ceerno Aliou ceerno Yerbal assalamu aleykum. Waleykum assalam rahmatullahi taala wa barakatuh caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en calmini jinnaɓe men ndu wonima kadi jinnaɓe men caggal ɗum en calmini khalifa men guiɗo men hono ceerno Ahmad Tidiane Ba radiallahu taala anhu khalifa Madina Gounass ko ɗon kadi ndewonten calminen galleji seeɗa diine ɓe foof e mbaɗi kuftidinde gila e nder leydi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal ko noonne kadi ciftorten hono yeeɓiyankoɓe ayawa habrirde hono Pindi TV gila to banggue internet to ha to banggue télé to foof en calminiɓe en calmini kadi hettiyankoɓe wowɓe heɗade émission holmo woni an mo ganduɗa ko an ɗowata ɗum ɗum noon tawde émission o wiyete ko holmo woni an beele ɗum mbawi andude hol gonɗo ceerno Aliou ceerno Yerbal. alhamdulillah rabbil alamina min kam soko sagam émission ko gonga wiyete ko holmo woni an kono soko sagam mbiten ko holmo woni Chérif Mouhamadoul Hafaz kono noon alay sago yeeɓiyankoɓe ɓe ganda hol gonɗo ceerno Aliou biyo hol kaalowo hol gonɗo Chérif Mouhamadoul Hafaz wadde e raɓɓikinade tan Aliou Koumé ko musidɗo moɗon ko miño moon ko baɗiraɗo moɗon mo ganduɗa yi aduna ko to wuuro ene wiye Doundou Amel Samba hande noon tawate ko wuuro lamorgo diine l'islam hande mi wiye Madina Gounass ko Madina Gounass hande o tawate ko toon o jooɗi ko toon hande ko galle makko woni kanko noon no sukaɓe hewɓe fuutankoɓe walla sukaɓe julɓe kewino so mawni ha poti nadde ko wiyete ko janguirde école walla duɗal kanko o rewi duɗal alqur'ana hay sinno waɗɗani hen o nangi hen seeɗa caggal mum o naati école français o janggui ha jofni walla jofni to fuut ala mi jofnani jangde nanggueteɗi mbaɗɗa mi jofnani kono kam dinam kam mboɗo andi dinam mboɗo wawi julde mboɗo andi no juulirte mboɗo andi gueɗe ganduɗa hoore ma kala julɗo tan base ko ene fota andude e diine muɗum ha wawa rewde Allah no hanirta ni e namni ɗum eɗen kumpiti ɗum bon en janggui tubakiri ha jaaɗen duɗal jaabi ha tidde université mo Cheikh Anta Diop jaaɗen toon to département histoire gonɗen toon duuɓi tati on saaha mbattuɗen liggade kadi e laamu Sénégal e on saaha ni gonɗen ko ministre chargé des inondations gonɗen toon en ɓooyani parɗen ministère de l'urbanisme hande kadi ko toon gonɗen toon tawetoɗen ministère de l'urbanisme du logement et de l'hygiène publique ha tengti noon e direction générale de l'urbanisme et de l'architecture ko on saaha o saaha ko toon soko serata e dañde cukago tan hay sinno ko hojom
hade men natande deftere nde winduɗa binduɗa hol caɗele ɗe ɓurɗa teskade e nder gurdam ma alhamdulillah jooɗo aɗa siftoro ɗum alhamdulillah rabbil alamina caɗele tan ɓe ciftoranmi tan mi heɓi caɗele ɓurani teskade ɗum par ce que min nde wonno Cheikh Sirajuddin ene jangini min hunde nde ganduɗa neɗɗo kala ko wawi hebde aduna ko fodore Allah wadde ɗum ɗon ene taganami min kala ko mbawmi yiide hay sinno ni ne wiye ko obstacle ko hunde ganduɗa hoore ma ene muusi kono min mi nangirta ɗum caɗele nde wonno ummori kam koto jomiraɗo mi wadde kala ko ummori kam to jomiraɗo ɗum jettami hen ko Allah mbiyami ɗum ɗo ko hunde fonde wonde wadde alay sago min mi yewtande mi nangirta ɗum tan caɗele musɗe hay sinno wonko arata e fittandam sahaji ene dillinami seeɗa kono ɗum ɗo ɓeyto kadi hokkudemi force wadde ɗum ɗo mi wawata wi ɗum caɗele mbiyami ɗum ni ko avantage am hay sinno ko hunde mettude hunde musde min ɗum ko avantage am par ce que kala miijimi ɗum ene ɓeydo hokkudemi force ene ɓeydo hokkudemi cuusal kadi yahande ko jinmi yahande ko wadde ko jinmi wadde ko e darade to jinmi darade joni joni jabanten ko en jetti Allah e ɗum jabanten ko a waɗi ndeɗo deftere fattam lamiri taw kadi ne ko Sharif Mouhamadoul Hafas ɗum noon ko hen mbaɗɗa ɗum beele emin mbawi andude ko a jottono wonmo jeeɓannoɗa ha takma windude walla holno ardema ha mbaɗɗa nde ɗo deftere eyyi namdal ma ngal ko namdal mawgal te namdal ngal ɗo kam mboɗa andi kala kucciɗɗo yam namdotomi ngal ɗon nde wonno kono noon mboɗo heewi wiide eɗen mbiya fulɓe ne mbiya kala ko dilli ɗum ko ɓuri heew ɗum doole soko Allah somi haaldi haala Allah mi meeɗa miijade man windu deftere e Chérif Mouhamadoul Hafas al alami attijani radiallahu taala anhu kono noon wonko saabi ɗum no mbiɗani saabi ɗum ko 29 décembre 2021 ene hawre mercredi somi juumani mboɗo jooɗi mboɗo yeɓa statut tan ha musidɗo goto hono Alaji Diago Ndiaye jiimomo waɗi statut omo woni Nouakchott eɓe tindi emo fayi Unufani to ziyara gowɗo waɗede hitande kala to Unufani Chérif Mouhamadoul Hafas darmi mbimi mata ziyara o yonti mboɗo yinno noon yaade toon juurademo kulle ko ɓooyi kono mi meeɗano jaggude ñalawma yaade to jimmi ɗon tan mbimi mata ziyara o yonti wi kam aha ziyara o yonti mbi mana jaa toon Unufani wi ko janggo wadde alay sago mi ummo Dakar ɗo ennam hande beele mi wawa yettade Nouakchott ko boni fof janggo 14 h par ce que 17 h koɓe o yaha ɗo faaɓe Unufani sabu Unufani e Nouakchott ene woɗɗi distance no woɗɗi no feewi on saaha noddumi compagnie aérienne mauritanienne namdimi ɓe est ce que place ne woodi ɓe mbi kam place hande ala heewi janggo noon vol ne woodi à 17 h te min il faut ɓe toon 17 h tawmi on arrange ani Allah waɗi musiddam goto waddimi e capade goto ene heewi ummaɗo ɗo Dakar yaha Nouakchott walla ummo Nouakchott ko ara ko auto personnel noddumi on mi salminimo au passage par ce que vraiment lawol ngol waɗi fayi no feewi woni Mouhamed aranimi gallam 23 h auto mum personnel nayimi ha Nouakchott jettimi Nouakchott hedde 14 h wadde heddi wasaɓe yaade Unufani taw woni jettimi toon nde jaami Unufani nde noon min gummi Nouakchott min payi butel min continue hamin naate ceene hamin jetti Unufani nde min jetti Unufani nde noon ko ɗon hankadi nde no natirmi e désert o ni jiimi laawol ngol ganduɗa a wirtata ko fof beylel ndiyam a wirtata ko fof lekki hay lekki jiita ko caton tokoson a yita lekki mawko désert ɓolo woni toon e nde ɗo nangue mbimi oɗo jiyaɗo Allah noon holno neɗɗo leldoto ga en nam aduna fof ene ara ga en nam te ɗum ɗo wonɓe ganda ɗum ni joli e ɓerdam wadde des notes ɓeydimi wadde enfoncé notujam ɓeydimi kadi wadde wittude toon kalmo kawɗum kam mi yewtide muɗum ɗum ɗo kam holno sifori holno wayi nde jaami noon ha gartumi mbanmi posté hunde wotere Facebook lawol ngol no wayni e oɗo jiyaɗo Allah ɗon noon yimɓe ne mbaɗirta commentaire ni mbimi ay oɗo noon yimɓe gandama par ce que yimɓe nodde mbi an oɗo baɗo ni nan ɗo en Mauritanie nan ɗo leli diwan men ga en nam ne wiye oɗo ko gondiɗo ɗo Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif te enen ga en nam pour jen ɗo gonduɗo e Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif leliɗo ɗo to gonɗen ɗo weeɓani mbima aha woni woodi ɗo gandumi noon ɗum ɗo noon alay sago yimɓe compité ɗum kadi e barke kemmitono mbimi ɗum noon alay sago mi fecca ɗum e julɓe ɓe mi fecca ɗum e yimɓe ganda hol Chérif Mouhamadoul Hafas yimɓe ganda hol Unufani yimɓe ganda kadi hol Unufani no yarate ko nde ɗum ɗon noon duñimi e windu ɗum deftere ngam feccude e yimɓe ɓe hol gonɗo Chérif Mouhamadoul Hafas holto woni Unufani holno yarate ko hol gonɗo Chérif Mouhamadoul Hafas
ɗum ko haala mawka est ce que eɗen mbawi yimɓeɓe so tawi ko tawa deftere nde kode yeyetede somi faami a jubbat hen seeɗa eyyi kala cohluɗo noon sooɗo deftere nde wawa andude tigui rigui no mbiɗani holko woni toon merci vraiment Cheikh Mouhamadoul Hafaz sen mbi eɗen kalamo e émission heƴata hay deftere nde ko kalɗen hen ko mataw ni en heddi ko heewi ko en kalane ɗo ko nde wonno ko maayo gandal ko maayo mawgu en mbawa gaynude enen kay en natade tufne men ɗe tan pitoɗen ɗon jalten goɗɗo kadi ara kadi naata Cheikh Mouhamadoul Hafaz ko jiyaɗo Allah moƴƴo ko shérifajo laaɓɗo cer ɗum tagui sa wi Cheikh Mouhamadoul Hafaz mbiyata ko ala alawi woni ummiɓe Seydina Aliou ko shérifaɓe ummiɓe toon kamɓe sa ƴeewi ndeɓe gummi leyɗele arabeɓe to ɓe pecci kamɓe alawiyankoɓe ɓe payi Mauritanie woni kamɓe Cheikh Mouhamadoul Hafaz en tani ken payi Mauritanie jooɗi Singiti yimɓe ene nana Singiti ɓe gandi Singiti saabu Singiti ni wiye le 7e ville de l'islam Singiti ko Mauritanie woni ɓe pecci payi to witeɗo Maroc hande roi prince uji wonɓe ɗon ɓe ruwaji ɗi koɓe alawiyankoɓe kamɓe fof koɓe famille goto ɓe ɓenni noon ɓe payi Syrie ɓe payi Damas e ko nandi hen ko nandi hen ko noon ɓe cardi kanko noon o yi aduna ko 1759 to Mauritanie to diwan goto ne wiye Rizqis indeji mabɓe ɗi tan yimɓe jafam so tawi mo en prononcé no fewi ko toon o yi aduna to Mauritanie to caggal muɗum o naati alquran kadi seeramɓe hewɓe jangguinimo kanko Cheikh Mouhamadoul Hafaz nde dañata noon duuɓi 7 ko ɗo noon o gayni alquran duuɓi 7 Abdoulaye Ibnul Hadj kadi ko hen jeeya e hoɓɓe e jangguinɓe ɓe eɓe jaaɓe tawa ɗum toon no Cheikh Tidiane heɓiri gaynir alquran duuɓi 7 kankone Allah wallimo duuɓi 7 o gayni alquran hay jangguinɓe mo hay mamma ko jangguinimo mamma ko debbo kañumne ko waliw laaɓɗo cer ko debbo kono ko waliw Allah no rokki ɗum gandal no rokki ɗum andude Allah ko haali andu wonde e sunna Allah no rokki ɗum kañum ne jangguinimo mamma ko debbo saabu ne jinnanamo ko maayi nde woyi ko wonde mamiraɗo debbo o wonde on ko garɗo mawɗo e nder leydi Mauritanie on saaha ko te ko debbo jangguinimo defte kewɓe an risale ne gueɗe goɗɗe lugo en on jangguinimo haw wawi darade fewi hay sinno woɓɓe jangguinimo ha heewi kono on kadi ene jeeya kadi eko ɓeydi kadi mantindemo en daro ɗon Fatima Samba so tawi aɗa jogui makko mama cohluɗo deftere nde foof ennini ɗo ma en kemni jogoɗen on kadi kanko e hoore makko ma woppuɗo tonggode makko nde o heɓde kanko e hoore makko ma woppu tonggode makko nde ganduɗa ɗon yimɓeɓe mbawata heɓdemo pour wawde heɓde deftere nde ko woni hen ko foof o haali en mbawata foof haalde ɗumen kadi cohluɗo foof so ari rek ma heɓ ɗumen inchallah mais mbiɗa yiiɗi rek andude seeɗa e ande gandinen yimɓeɓe kanko Chérif holno yitiri Cheikh Tidiane alhamdulillah rabbil alamin saabu haalde ɗum tan ko ɓuuri gonɗo hen nde ko alhamdulillah rabbil alamin wadde Fatima Samb ɓeydima barkinande en vraiment yewtere nde kanko nde o gayni jangde makko ha o gayni o jooɗi o waɗi duɗal makko omo jangguina alqur'ana sharia e kala ko julɗo fotata wawde janggude e diine muɗum o jooɗi ɗon omo jangguina e on saaha miijo jolenimo kanko de il faut o yaaha o hawroya e jiyaɗo Allah mo ganduɗa mone wawa yettindemo Allah yimɓe mbi est ce que ko hawni an ka jiyaɗo Allah ka waliw laaɓe cer yimɓe fof ene notima ene garema ka jabana duwaw ete kadi mbiya kadi an aɗa ƴeewoya kadi jettinomo Allah ɗum ɗo de ko hunde mawde joni noon te eɗen gandi duwaw kam duwaw julɗo so nawi yeeso nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on duwaw wona duttoteɗo so tawi kay ko duwaw laaɓɗo tawi kay ko duwoɗɗa koko moƴƴi harmani bonani on duwaw koko jaɓate o ummani noon waɗoyde hajju woni farille 5 ɓijo yaade timminoy ɗum to makko mukarram nde o yekki toon noon o soomori haaju makko wonde so yekki yo Allah hawrinmo e mbawo yettinomo to Allah jiyaɗo Allah moƴƴo o yekki makko mukarram o ari ha e Kaaba he omo wango ɗon noon waaji goto ari e makko wiimo an de mo jiilotoɗa o walla mo jiɗɗa hawrude o ko wiyete ko Cheikh Tidiane ko ɗon o adi nande inde Cheikh Tidiane ɗon to Kaaba ɗo joni noon o anda Cheikh Tidiane o nani Cheikh Tidiane on wiimo Cheikh Tidiane holno noon waɗata haw hawre Cheikh Tidiane o felliti noon laanude hajjiyankoɓe wonɓe ɗo ɓe hol gonɗo Cheikh Tidiane ɓe mbimo
Cheikh Tidiane de emin nana woni ko wuro ina wiye Fass to leydi Maroc on saha noon wala Maroc wiyetno so ɓooyi ko kamɗo ko c'est des années 1800 1799 1800 on saha joni noon o felliti wadde langal holgonɗo Cheikh Hamdoullah holgonɗo Cheikh Tidiane ɓe mbimo ɓe wonɓe to ɓeyde o nde ngal to dental ɓeyde ko Maroc gummi wasata sa yiki toon ɓeyde kalanma hol Cheikh Tidiane o yiki noon to ɓey toon pour haal namdade holgonɗo Cheikh Tidiane nde yettito mabɓe ɗo nde Allah waɗi o tawi ɗo ɓurɗo laaɓede Cheikh Tidiane kono Ali Harazim mo ganduɗa kañum windi deftere al Jawahir al Maani nden woni tugnorde lawol Cheikh na Amadou Tidiane on kadi ko almudu Cheikh na Amadou Tidiane gondiɗiɗo almudu ganduɗi Cheikh na Amadou Tidiane ɓadiɗo Cheikh na Amadou Tidiane cirlodiɗo Cheikh Amadou Tidiane Chérif kanko kadi woni jungo ñaamo Cheikh Tidiane Chérif par ce que kanko windi deftere ni o ware on o haalni on kanko de omo yiɗi yiide Cheikh Tidiane woni ma bisimilla ɓe kajji haɓe gayni taw ɗon noon wonmo kanko ne fimde mo jogino yidde hawrude e jiyaɗo Allah won goɗɗo kañumne ene yiɗi hawrude e on jiyaɗo Allah ɓe mbi noon kala gadiɗo en yiide on yo haalan goɗɗo ade woni coïncidence mais mono fof wonani ɗon keddiɗo eyyi joni noon nde ɓe jiiti kam Ali Harazim on ne wawi yettinde ɓe Cheikh Tidiane o wi on an oɗo de ene wawi nawden ha Maroc jiyen Cheikh Tidiane on noon ma taw bon lawol ngol hankkadi wawa heblinaki ɗum wawano kontinde ummo makka kadi faya ha Maroc o nimo yo yaafa ɗum tan kanko wonno ko woni dow mum ko ina tiiɗimo o yaade kono dental Maroc naɓe ɓe ɓenni ɓe payi Fass nde ɓe ƴetti Fass noon o yidiri e Cheikh Tidiane ni addi kawrodinal makko e Cheikh na Amadou Tidiane Chérif ɓe gollidi koɓe gollidi ko ma en garo hen eyyi ɓe gollidi ko Cheikh Tidiane wonko tottima ko ganduɗa ko wayno wirdu walla lawol walla ko wayno effectivement so ɓeɗen gandi kam Cheikh Tidiane Chérif Allah ene rokkimo lawol taw rewi ko e nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum sikki ala hen ɗum lawol wiye lawol Cheikh Tidiane ne wiye lawol Ahmadiyya eyyi joni noon nde o ari Cheikh Tidiane o wonde Cheikh Tidiane itti lawol ngol rokkimo waɗimo kadi muqaddam lawol ngol woni ardinimo e lawol he ɗum wawi rokkude rokkimo waɗimo kadi taw kadi ko muqaddam o ko mullaqad o yimɓe jaafo e prononciation arabe o woni c'est général kanko omo jeeya eɓe Cheikh Tidiane rokki lawol ngol taw ko général ne mbawi wadde muqaddameɓe fodde 10 en comme no Mahamadou Ghali en dokkira ni kanko o rokkirama noon te kanko kadi o mbiye e sakketiɓe arde Cheikh Tidiane mais ko o jeeya e jeegomo Cheikh Tidiane woni dokke Allah les 6 premiers muqaddam compagnon fidèle à Cheikh Amadou Tidiane Chérif omo jeeya hen te kanko sakketi arde ay ɗum ko gueɗal on jangguinimo ko foti jangguindemo ko hollinimo lawol ngol kala ko jangate e lawol he jangguinimo ɗum hollimo ɗum nde ɗum pari o wayniti on e ɗaccitamo omo rutto Mauritanie o wonimo sa yeki leydi mon Mauritanie nden wona Mauritanie wiyatno ne wiye qila ne fi indeji goɗɗi ne mbiyatno Mauritanie wona Mauritanie wiyatno o wi ko sa yeki noon jooɗo jonde ma jokka ko jokkanoɗa mbasa feññinde hoore ma Allah feññini o wi so Allah feññinimo noon peeña e effectivement nde o ari leydi Mauritanie ko noon o waɗi o continue duɗal makko mo jangguina taw o wonde on ɓe mbi duuɓi 3 ɓe mbi duuɓi 4 ɓe mbi duuɓi 5 ko wawi wonde ko fof kam o wonde makko ko juuti comme si ala ko heewi eyyi o arti o jooɗi omo jangguina almu makko alqur'ana sharia e ko yaadi hen fof omo jangguina to nokku makko ɗo mais Cheikh Tidiane wiranomo ni hay goto o hollani lawol ngol hay goto o wiyani kadi ngare mi rokko on lawol sabu Cheikh Tidiane mo so yiki tan yo jooɗo jonde makko yeeda oto feññino eyyi yo jooɗo mo Allah feññino o waɗino on wiiri ni o woni ɗon ha juuti caggal muɗum lawol ngol feeñoyi sikkuma e ngarno lawol ngol feeñoyi holno feeñire lawol detuyuji ɗi noon ɗum ɗo fof koye ɗum ɗo fof ko wadde o waɗama muqayyat muqaddam mudallak ɗum ɗon fof e ina wawno faccire kono jiɗɗo faccire ɓurgal labde ma to ɗum yo taw ɗum e deftere nde holko woni muqaddam holko woni muqayyat muqaddam mudallak ɗum ɗo fof ko tati ceertuɗi goto hen fof ina jogui ko yaata jabanten ko caggal muɗum woni fani holton woni
ɗum fani ko wuro mo ngannduɗaa woni ko e leydi Mauritanie. Leydi Mauritanie noon ene yaaji précisément woni koye région mo Trarza. e nder Trarza kadi ene waɗi commune ene waɗi département ji. ɗum fani woni koye département mo Boutelmit. nder Boutelmit kadi ene waɗi ko wiyetee ko commune aji. ɗum fani kadi jeyaa koye commune wiyee Elba Adresse. sa ƴetti so tawi gummoriɗaa ko Boutelmit aɗa fayi Kahayɗe e route maɓɓe national biyeteeɗo route de l' espoir o. sa ari haa wuro ene wiyee Arafat, tableau ni nan ɗon waɗaani winda heen tableau Arafat, ko ɗon celata junngo ma nana. hankkadi noon sa seli noon hankkadi koye ceelal naɗɗa ɗon nganndirata kadi a naate mbundi désert. alaa ko a yiyata beeli ndiyam, a yiyata lekki mawki, alaa ko caton ton tokocon kawrata, kono lekki mawki a yiyata, ɓokki a yiyata, sabu alaa toon ko désert ɓolo woni toon. ceene ɓole yarde sawndaki hay jaaɓe en ni walla murtoɗe en aɗa yiyata min de mi yiyani lekki tan jaaɓe en murtoɗe en walla potte en ɗum a yiyata mi yiyani ko toon woni ɗum fani koye leydi Mauritanie région de Trarza. ɗum fani région leydi Mauritanie région de Trarza, département de Boutelmit, commune de Elba Adresse. ko ɗon Mauritanie ko ɗon ɗum fani woni ko ɗon ɗum fani koye on circonscription ɗum fani jeeya. ma en ngar peut être e sifa wuro ngo no sifori ni ko hunde hawnide. mbiiten yimɓe yo ƴeewo deftere tan sabu Abdoullahi Bounul Hadj jeyaaɗo e gadiiɗo jannginɗo ɓe kanko Cheikh Tidiane ndenndi jaman kono pour laaɓa ko nder fof. jooni hol ka haalis mo dokkaɗaa deftere wonaa tan mi tooñat sehilam Djiby mo a yettaaka Dieng Bassi walla dañirɗaa haalis waɗa ɗum muundi. eyi alhamdulillahi rabbil alamina. nde wonno ɓeeɗo jeyaaɓe Allah so tawi a yiɗi balkinoraade e gese maɓɓe, par ce que ɓe ko gese jogii, ko hectare uji ɗi jogii. hectare uji ɗi noon alaa ko gollare heen so wonaa jamirooje Allah e sunna Nabi sallallahu alaihi wasallam e jamirooje Cheikh Ahmadou Tidiane Chérif. so tawi noon aan Allah umminiima, Allah longiniima yah e ngesa ba, hay sinno kam ko paafal gootal ndewnaa heen jalo ma, sikki alaa heɓat jalo welgo. ɗum sikki alaa. a heɓat baylo moƴƴo mono feena ma jalo, walla keɓa labbo moƴƴo mono feena ma laggal jalo. taɓa tampata firti nde gummanimi mboɗo waɗa ɗum ɗo nde kaalis baɗiraaɗo haa deftere nde yalti o ko Allah e bawɗe muɗum. Masamba rokkanimi, Mademba rokkanimi, alaa dokkuɗumi so wonaa Allah. te nde gummotomi mboɗo winda nde mi alaa ko mboɗo yaltininde deftere nde. kono noon nde mbindumi haa ngaynimi nawmi ɗum galle muulide woni Armatan. de passage mboɗo yetta vraiment docteur Abdoulaye Diallo. vraiment ko neɗɗo moƴƴo, kadi ko neɗɗo mo ngannduɗaa yiɗi yimɓe mbinda, sabu enen keewi wiide kala ko windaaka majjat maaya. ɗum tagi omo yiɗi yimɓe ngara mbinda, o walla ɗumen holno jaltiniri, o darima heen no feewi. ko kaalisam mo jeyanmi hooram mo Allah rokkimi ɗum jaltiniri deftere nde, kono hay goɗɗo gooto waɗaani heen muɗum haa deftere nde yalti. Njaɓanten ko toon en jubbat heen seeɗa no mbiruɗen ni, nde o arti nde nokku makko tan mbiyan yo adi rokkude ɓe laawol ngol, hol jiituɗo hol gadiiɗo yeetude ko debbo walla ko gorko, ko noon mbiyeten, haa yotti e makko o rokki ɗum laawol ngol. kanko nde o heɓi laawol ngol o arti nde ene jeyaa e ɓe adi rokkude walla mo adi rokkude so caggal nde jaltinɗen sohnaajo makko woni Fatima. sohnaajo makko Fatima on kadi ko ɓii ceerno makko. seeɗa makko ɓe heen gooto jibini Fatima. sen jaltini on e ɓeen nde o jooɗi tan haw omo janngina, jeyaaɗo Allah gooto are makko on mi saktata inde nde nen toon e nder deftere nde. yoɓ cood deftere nde ɓe ngannda inde makko. tonngonde 77
781 39 00 defte hen 77 781 39 00 jokku nde waɗi mo jooɗi mo jangguini sukaɓe ɓe hedde caggal tisbar somi jumani on ari e makko ko wonko jiyaɗo Allah kañumne waɗimo jettuɗo Allah saabu eɓe mbiya o hawre qudara laabi jeeɗiɗi ɓe mbiya qudara ɓe mbiya qidir ɓe ça dépend inde nene waɗi kono kam anduɓe ene gandi ko gonɗo wadde on woni mbinoɗomo a ummima aɗa tolde to addum gaddoɗa eyo merci eyyi on wonima ummima les pays des collines kamɓe to tule ɗe gonto addu ko gaddu a hokkama ko gadduɗa ko on o wimo min de to ndela ko gaddumi toon sona wa hande defte de ɓe addi toon defte wo hande nene ƴeew hen deftere mo jiɗɗa nawa no haalani haala defte wi kalmi ko keɓɗa toon ko Cheikhna Amadou Tidiane rokkuma ko ɗum garanmi fawɗon fiɗeno ma jiɗɗo fof soodo e deftere nde hojomaji ɗi goɗɗoyi wiyanomo ɗo nokku ɗo wonno ɗo majjino hol jiituno ɗo nokku o majjino sabu o wirna ko 1830 o wirna nde wirna nde te en kaali nokku o ko nokku ceene nde heewi ceene no ceene ɗe nokku o woni nokku ceene ni yeki ha duuɓi yanande nde majji ceene kuuri yanande nde hankkadi ɓe donki andude yanande nde exactement beele ko ɗo walla ko ɗo ene anda diwan o ko diwan Amouchtil jeeyi ɗum ko leñol gotol no wiye ton nagnaɓe ɓen kadi ɓe kalama e nder deftere he kono noon ɓe ganda exactement ko ɗo Allah waɗi jeyaɗo Allah goto no wiye Cheikh Sirajuddin Alhaji Mouhamadou Saydou Ba Madina Gounass taala Allah ittimo Madina nawimo Mauritanie yo yaa o yiitana julɓe ɓe ndeɗo yanade beele julɓe mbawa barkinade o ummi toon o ari Nouakchott o ari Boutelmit o telli o yeehi omo wonde sete makko ɗon kadi ene hawni saabu no yahande nde o wi koɓe gaddu camion waɗa coquillage pour ɓe mbawa andude lawol ngol saabu ko désert sa heɓɓi koyegal ma sa heɓɓi tan hendu wifat ɓe nawi coquillage pour ɓe mbawa mantorade lawol ngol ɓe mbasa majjude saabu sa toon kam majjo kanko Allah longini o ari o yiiti nokku o no yiitiri nokku oni kadi ko gueɗe kawni ɗum ɗon ɓe tawɗo ɓe nder kono tan en gasnini kono jaɓanten ko en jii deftere nde yettima hay ambassade Mauritanie gonɗo ɗo kono haade ɗum yettimo khalife tedduɗo mo Madina Gounass yo gurnam juut yettimo ceerno Mountaga Amadou Mountaga Cheikh Oumar khalife galle ceerno Mountaga kono kadi ni yettima toon to ceerno Alhaji Malick Bara donc ɗum ni alhamdulillah rabbil alamin nde tawno neɗɗo wawi tan ko wadde kono naftortoɗo walla barkinortoɗo ɗum a wawa andude ko Allah tan andi ɗum ɗum waɗi nde deftere nde yalti nde tan nawonɗen hono khalifa men ceerno Amadou Tidiane Ba nde o jiimi e deftere nde o welti mi sikku image uji ɗi to o jogui deftere nde o moosa ɗo yimɓe gandat jaaji yimɓe gandat ɗo vraiment alhamdulillah rabbil alamin ceernajo ene welti caggal mum koni ɗon ceerno Mouhamadoul Madani Tall Serigne Ba e Jol Fouta enen mbiyata Jol Fouta ɓuurani ɗum Jol Fouta on kadi nawanama deftere nde on nde nawana deftere nde o heɓɓiti o wi ndeɗo deftere o wima mi nannu ɗum e bibliothèque Alhaji Malick Sy sabu bibliothèque o kanko jogui ɗum o wima o nannu ɗum e bibliothèque ko ɗum kadi ceerno Madani wino en ceerno Madani wi an ko mbaɗɗa ɗo ko ka suka kono ɗum ɗo ko hunde mawde o wi ndeɗo deftere mami ɓeyditoro ɗum e bibliothèque am hay Cheikh Oumar nan nder Cheikh Oumar nan nder mayre Cheikh Oumar ma en kaal par ce que lawol ngol hakkude mum Abdoul Karim Diallo ɗum en kaali ɗum hen eyyi to rewi guila Mamadou Valen ha yettimo kanko Cheikh Oumar haɗa makko yidirode e Mamadou Ali to makko tuma kara ɗum kadi en kaali ɗum e deftere nde ceerno Malick Bara kadi alhamdulillah rabbil alamin kanko ne wonno kadi ko neddo homme d'ouverture ko intellectuel ko ceernaji kono ko intellectuel kanko ne vraiment o waɗi en encouragé o waɗi en kadi félicité o ɓeydi kadi susnude en yen jokku ko mbatten ko firti tan wadde ɗiɗo galleji fof hande so jaɓɓimo ndeɗo deftere so duwonimo ndeɗo deftere sikki ala ɗum ɗo ko hunde mawde enen en ganda ko mbaɗɗen ko enen en bindate rokku men tan en bindi en nawi yaltina ham kono ko heddi ko ɗum ko Allah andi te inchallah won koye lawol gasi koye tubakiri nde waɗa beele ɗo anni wattude nde fulfuyde effectivement mboɗo anni wadde ɗum saabu yimɓe namdo ɗum no fewi hay sandaji ɗi ni kaali ɗum mbi yen jiɗima kañumen waɗede arabia gasi ha laaɓi holɓe jarnotoɗa caggal ko mbaɗɗa deftere nde haɗa yaari ɗo kadi e waɗamo beela waɗi kam ñalama mo ganduɗa ko deftere nde ne yalta
waɗe médiatiser e ko way noon gasi haala alhamdulillah rabbil alamina deftere nde kam nde muulama ha gasi nde yalti kono noon on walluɓe en ha mbawɗen wadde deftere nde ko wayno par exemple guila walluɓe en e miijoji ha mbawɗen yaade hawrude Cheikh Mouhamadoul Hafas ha gartuɗen en fof kadi mi jarniɓe deftere nde mi wawa limtude goto foof kono nde jahanmi ɗanngal nde jahanmi Mauritanie nde kala kokkunoɗum hen miijo walla kokkunoɗum hen jooɓari on mi haali ɗum e nder deftere he nde deftere nde kadi muulete kadi fof kadi mi haali ɗum kadi e nder mi haali ɓen kadi e nder deftere he wadde mboɗo jarna kala bonnoɗo hen junngo mum ha deftere nde ha ɗanngal ngal wawi wonde kadi ha deftere nde wawi muulede miijo mum e expérience muɗum kala bonnoɗo hen kadi jarnama wiide bandiraɓe tan deftere nde yalti e nden e jeesa mabɓe ko kamɓe jeeyi hay mo yiyata français ne wawi barkonara deftere nde saabu wadde e galle mum inde Cheikh Mouhamadoul Hafas ɗum sikki ala ɗum kala jiɗɗo hen andude ko laaɓi hen yo ya on fani ko nokku jabana duwaw kala jiɗɗo addude hen ko hebde hen ko laaɓi won nokkoɓe toon leyɗele ne gadda tan uftoɓe ana yi ɗum yettatako toon ɗum yettatako kono nan nder ɓe yimɓe jaa toon wiide bandiraɓe wadde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi jarni Pindi TV vraiment jaɓɓade mi ɗo en nam min fof e famɗude gandal on jaɓɓimami oɗo émission vraiment ɗum ko guilay mawɗo galle o jarama no fewi kadi emin duwo emin kadi mbiya on tan ko mbatton ko fof emin dewini ɗum ko mbatton ko leñol ngol no rewini ɗum jiɗɗo fof kadi en dewini ɗum mi jarnima kadi an e bande debbo wono Fatima Sambou mi jarni on no fewi e technicien ji men ɗi kamɓe fof Allah jarama ɓe jarama deftere nde kala jiɗɗo hebde ɗum yo wat 77 781 39 00 Fatima en gardi hen ha ɗo deftere makko nani enen fof en barkinorto hen konngol mbayni eyyi ko weltanademo tan kanko monsieur Aliou Koumé e nde ɗon deftere nde windi ko faate Cherif Mouhamadoul Hafas en mbawa haalde fof no wiiri ni cohluɗo fof yo ar heɓa deftere nde kono kadi en jarnimomo no fewi caggal nde o jogui miijo o jogui kadi anni yaltinde deftere nde pour yimɓe mbawa kadi barkinorade hen machallah kadi mi jarnimama no fewi Ba Modiba mi jarnima technicien ji meɗen de passage kadi mbiɗa salmina frère am machallah depuis kanko mo andi on guila mo ara tottimo konngol Sildou Mbodj mi salminima no fewi c'est un frère vraiment kadi mi jarnima dendal ngal kene accuno noppi muɗum foof e ayago meɗen Pindi TV machallah tongode temedere e capanɗe jeegom e jeegom ko ɗo kadi mbaynirɗen kadi en beltima no fewi e ndeɗo deftere waɗande pamon kala jiɗɗo ina wawi jokkodirde e makko o waɗi hen guila ɗo jibina guila ɗo janggi guila ɗo rewi jinnaɓe makko debbo e gorko ko haali ko woni ko e nder deftere nde kala cohlu ɗum ina wawi jokkodirde mum enen ɗum waɗi mbaɗɗen tan roɓide jawɗo en mbaɗɗo résumé tan saabu ko witta mango o waɗi hen ɗum sen mbiyen jettu hen banggue fof mo ƴettuɗen yewtere nde no wawi tongade ɗon ɗum waɗi noon no ɗowirɗen ni memen to guirbuɗen ga ɗum ko yimɓeɓe kadi beela mbawa ƴettoyde ɗum konngol mbaynigo ko ceerno Nourou Sall o wi sika ɓonggu jurima e keeci hen wona ha daña ƴiƴam kono kadi Oumar Dieng mo dowlaji dentuɗi Amérique o wi saɗa fena ɓatta maaya sa wiyama ɗo woni mbiya mute maayo ceerno Abouba o jobajo o wi debbo wona maara kono ko ma suɓe o wi kadi gueɗal guiɗo goɗɗuɗo ko gaño ɓattiɗo heɓata ɗum Mouhamed Thioub gonɗo ɗon ɗo Tariɗi en calminimo yantude Fat Diallah yaay mawɗo toon to République Islamique Mauritanie ko yeɓoɓe en Mouhamed Thioub ko guiɗo piiɗi no fewi Allah jarama to caggal to ko Djiby Dieng ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé mum Allah jarama on jarama